Korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam bon landi min mbiɗa sikki kadi joni woni ko wiide mi ngabbayam mi yawomi dal te min no mi jibinama ha mi jibini personne meɗɗo yawade mi hay goto Allah ne seedi wona gaajam wona miñam wona guijam wona siilam wona bandam wona koddiɗam hay goto wona bolejo wona ɓalejo hay goto meeɗa yawade min oɗon arɗo joni tan e wonde ina wiyani yawomi no ɗaccimi noddam min kalda dal min kalda ko ɓolta e Kadija Kadija yo argay kalden ko ɓolta so woppiri ɗum ni wiyata koni ngabbayde wom tedde debbo woni yaware ne yawmarna bonirti Salamu alaikum. aleykum salam aɗa selli Modou. alhamdulillah bon Kadija mbiɗa yinno yen jewri seeɗe ko jinmi yen jewri ko noon koko jiimi pawmi guitam ɗum waɗi jinmi yen jewtu woni hollum an joni min cikkaɗa komi lekki dal min cikkuɗa komi lekki aɗa ngabbayam cikkuɗa komi lekki aɗa jogui mi anda ko label ma mi anda ko jasiyel ma mi anda ko jammel ma aɗa wiya aɗa ferto aɗa yewi no fewi ha min noon ko jibinami ko sagata gorko meeɗa yawade mi sagata ɓiɗɗo debbo saka kadi jaam suudam mo desmi min aɗa yaha aɗa sodnami wuuro tan ne wiya wonde e Abou kay hokki Astou ujunnaje nogas ko ɗum woni ko musma Astou noon min tawi hokki ɗum ujunnaje nogas par ce que ko kalisam min liggi wona an liggi mi wujjani haaliss o kadi mi fenani mi jamfaki ko haalisam min jeeyani hooram min liggi min waɗi ñafe haalis ko haalisam haalis o noon tawde woni ko haalisam min teyi rokkimo ujunnaje nogas ko neɗɗo wawi hen Fotani wonde haalade. gasi noon wadde noon tan ƴetton tan corɗon wuuro e fotɓe tinde tina fotɓe potani tinde tina fuyɓe ɗayɓe ha ngaɓe fof tini joni e Abou kay rokki Astou ka ujunnaje nogas ƴew ko min tewi waji tecciri waji min tewi waji hol bawɗo hen hunde Koto hel jungo ma don ka. min yongo hel Allah wawi yongo hel e jungo hel Yeyi wat ses. yongo hel min hokki ɗum Kala ko jiiɗa won ko addata ɗum. Nde dokkatama ujunnaje nogas nde a waynakimi pourquoi mbeɗa waynuma kadi ko refti hen ko neɗɗo jahat ala pourquoi mbeɗa waynuma aɗa foti waynademi kay pour hollum mbete wona ko ngam Allah pour hollum mbete wona ko ngam Allah dokkirɗamo yalamma rani je haalis o mi jeeya kay i joni mi waynuma kono ko enen dendi mo holo nendirɗen ɗum en dendani mo hol jawdi tan ma ndi ko enen dendi ɗum subhanallahi a te subhanallah kadi ko refti hen ko henna mi haalama sibo Allah wi subhanallah kala ko jiiɗa wonko addi ɗum subhanallah wi subhanallah wonko haalande min de garɗa ɗo nde taw komi dañi ko dañannomi ha paari taw komi heeɓi ko keɓannomi ko garɗa ɗo ko ɓeydi am min mbeɗa wawi limde eyi eyyi eyi ko garɗa ɗo ko mi haalanma noon wonko addi ɗum ko addi ɗum hollum addi ɗum ko kanko jooɗe e galle omo wullo omo luuho omo diwo omo doƴƴo omo farnoro ko ganduɗa hen no jeeya sa farnodimo kalis gorko janano mbiɗa ko yo debbo mum yo jaade la ilaha illallah so joɗima hakkude galle mo haala wona kalis debbo janno ko kalis makko kanko rokka kanko rokka eyyi nde dokkatamo nde noon sa winima rokkimo ɗum ɗo foof arta hen pourquoi mbeɗa wiyama rokkimo Pourquoi wiyata noon? pour hollum an woni holon min woni holon eyyi min woni mo ganduɗa o la ilaha min woni mo ganduɗa o min ala ko mbaynoto mami gueɗam eyyi hay pour hollum min ka debbo tan ka jaam suudam tan ko potmi waddude ma ko mi waddatama ɗum ko potmi rokkude mi rokkede kono so mbeɗa rokka goɗɗo mi waynota ko ma mi waɗat komi hokkat mi ñamlat mi
waɗata ko jibi wadde taw ala ko wondima hen moƴƴi wona waynta pourquoi mbeɗa wayi wadde nana hen ka yiɗa nande hen ko somi nani hen ko jiiɗa wadde mi ittira junggam nana hen ka yiɗa nande mi hen ittira junggam eyo ene laaɓa wallahi ne laaɓa ittira jungo ma min ene wima laaɓa kala nde garɗa ma nan ko ɓuuri ɗum so joɗimomo haala mami jaabamo ha safa min so neɗɗo joɗima haali tan mami jaabo ɗum ha safa joni mawna a daƴƴat tan mi daƴƴo kono sa joɗima tan aɗa haala aɗa Wallah. malla ruwa aɗa wullaga aɗa luhuga ma andu jawdi ndi dokkiɗa ndi wona jawdi joom galle ma wona jawdi bamma wallahi kadi a waɗanta poɗɗa wadde ɗo joni mawna a waɗanta poɗɗa wadde ponmi wadde holto poɗɗa wadde koye am nenam nana jooɗi ko jinnaɗo ma wannani ɗum yumma aha to poɗɗa wadde sa waɗani a waɗanta fota wadde pourquoi mbeɗa waɗana ɗum pourquoi waɗanta nenam pourquoi mbeɗa waɗana yumma pourquoi waɗanta nenam yala mi nanima ko hol sababu mbeɗa waɗana yumma hol sababu waɗantamo kanko omo jogui hen plein droit hay kada mo droit jogui hen goto kadi ko foti personne droit hay droit goto ala hen e joni yumma dan waɗanta ɗum te moƴƴi an kadi goppa kam e gueɗe ɗe mbattami ɗe aɗa heeyam cohor cohor yeyi aɗa heeyam cohor cohor te min mi wattaki cohor cohor a ay min jiiɗami ɗo ko barke nelaɗo wona gajaɗe an ɓuuri andude kadi min komi laacel mbiya waɗo cuuɗi mi waɗɗani cuuɗi mi waɗɗani de mi yiiɗa cohor cohor mi yiiɗa kadi aɗa wuro aɗa durwitami tan aɗa wiyami boɗo mi haalanma noon mi yiiɗa ɗum min de haydara mi hulani hen sa seeɗani e wadde mi serta e haalji ma laaɓ eyi hakkundem Allah hikka mawna wallahi wona ka tungudu nguru ka biyel Casamance joni natta joni mawna ma dañ darde joni so Allah jaaɓi sen cirti bande yagal yimɓe ne goni bande yimɓe ne goni haasideje nder koye men yo ɗum ɗo joni ko ujunnaji nogas dokkuma assuɗi joni kanko ko haaside asso joni tina tan mbiyaɗa maayi min hokkimo mami hokkamo goɗɗini mi anda ko kumtade pewjata mi anda ko pewjitta kumtari defa min hankkadi noon kumtari ma yaafima aha min mi horta ñalawma ha hiira mi bonna babarajam saabu kalis mo laaɓani kasi ɗum so ɓenni gacce baratnoɗo fulɓe ɗe natti fanguindema anga hokkama alanni ko kiriɗa alanni keɓiɗɗa Allah anni keɓiɗɗa an ka suudu hoorema a suurtaka mi haali mi deƴƴi mi yaltinani kono ya aɗa wasto aɗa ɓoƴo aɗa malla ha joom suudu mum nana heddo dugdon nawe jeere nawe boyli nawe robiñaji nawe partout asu a betti kam asu a wastama asu nimago ma hanki wonno neɗɗago ma hanki wonno asu ƴeew mbaɗa gildu ha less amin andano Abou Thiam ƴeew min jogima sa fottama de machallah comcol ma so onni machallah demmo kante so ɓonni wutte par ce que haarani demmo kande wawa ɓonnade wutte par ce que haarani han an hande foof an ɓuuri ɗum an ɓuuri ɗum long an ɓuuri ɗum large ƴeew ɗum ɗo somo jogui kalis yo waɗe demmo somo jogui kalis yo hokki esiko somo jogui kalis yo sakko woɗɓe kono Abou meeɗa wadde e hunde moƴƴere sowona e ma ɗum min noon mbaɗa andi foof mi nani foof mi yii foof no rewɗa ɗon ko mawni o eyi apari fiyano mo rewɗa ɗon apari kono min hankkadi oɗon ta ñamɗo apari ngami parani mago hande mbiyata harminide an guila ujunnaji nogas ɗe naati gallo ko hande aɗana ñaama hen aɗana yara hen mi yaafa te an Seydou Ba min aɗanni min ko muusimema an aɗan soƴo tan aɗa socco kalɗo kalisal min kalɗo kalisal guila kal naati juuɗam mi soodani wutte moƴƴo ɓornimi mbeɗa farnoto mi soodani téléphone moƴƴo joguimi ndewo itti kalis o itti o rokki kam min jaɓ arti koye gallam mi dog direct panam ko galle bundowe kono mi ɓendu direct paami jeere nduggu mi rafita e ma pour affaire mene korka fof gaddumi joƴƴinmi sabu an wi kam ala ko a Serif Aidara jettedda coon mi rafita e ma heɗomi de kalandade komi keddiɗoma coon mi rafita e ma fof gaddumi miijimi hay heure kejjari no gummortoɗa aɗa boyna ene muusema codonormami hay termus ndiyam ngulɗam gaddamma i an joni an holko keddamma min so debbo makko ene fooƴi walla ene ɓuttiɗi min mi wonda haɗum mi ñaaga himo dañelam e basalam koye galle he kanmi ala gandanɗumi ala to min mi sortude mi ñamani walla mbimi mi yarani sa wi kama ala koye ala ma keddimi sa dañi koye dañal ma keddimi ko koddiɗo men omo nana ñande fo eɗen elno
mi wirtimo mo itti ujunnaje nogas o rokki hem ko miijorɗa to pawɗa miijo ma ngo jinmi gitta ayno waɗi ni sa tawi hen mbeɗa leeli a itti ujunnaje nogas a fawe junggam ƴeewa so Abou Thiam hokki hem ujunnaje caɓanten so mbeɗa daaro hono kokkunomaɓe wona holno dokkunoɗa ham kono an guila jiiɗa mawnira guelam guel ha faade joni komi ala lewru korka noon korka yaadani e heege korga yaadi koye dañal yaadi kadi koye reedu hewndu ngari a wawa ñaldude heege mbaala heege pina mbiya kadi aɗa dawra korka ɗum wawa wonde nogas ɗi yo e a fof faami kono min ujunnaje nogas ɗe ko an gaddumi ko an ñamata ɗe ngari ko an defanami aɗa ñama ɗe a faami mone gorko fewji ɗum ceerno Mouri yata wona makko makko ni konko fewji ɗum ceerno Mouri konko fewji ɗum an probléme o ka ala ko kalda ay so wiyama ko himɓe fof poti won puntaɗo an sinno holno mbanoɗa sinno holno darorinɗa sinno no mbaɗoɗa ndeni ha joni ko ɗon mbaɗa hay goto nanata hen gati nde pewnoɗa nanguɗoɗa joom suudu ma hay goto nanani hen kono sa hande so wontimi ala woɓɓe guittini jurmo ham Seydou Ba ala ko yoɓatami so wona fawde e dow nguuram ndiya boɗam an kay so wuuro bonni ham ko an adi bonnude min so goɗɗo bonni ham musata ham min noon hande so jande ɓaleje darima mbino biccami ndiyam kiccal ngal paynuɗa ha fayi kay so darima wini so wiccima ndiyam so jandere ɓaleere wiccima ndiyam fota musem min ko an adi hoynude ko an adi tugde nde aduna wawi nande kadi an an kam ka nanɗo ko jawdi birtiɗa ɗo walla ko kutima birtiɗa ɗo haɗa forcirani an naatata galle an woni holon mi yiyanimi ni sa wirtima neɗɗo a salminta mi yiyanima ɗum tagi mi salminani mi yiyanimi mo jiiloɗa Abou Thiam ƴewammi ko mbatta Abou Thiam ko mbaɗa mum eyyi Abou Thiam komi ceerno ɗum motam eyyi a faami eyyi moro jeemum ko ujunnaje jeegom eyyi o tottimi ujunnaje tati eyyi o wi ujunnaje tati ketiɗi mo nannam eyyi ha joni mi yiyanimo a faami mi nananimo a faami ko ɗum garmi lijjiti kalisam an kay saɗa yiilo Abou Thiam a tawi ɗo bras droit Abou Thiam ganda a yiiti Abou Thiam Abou Thiam min woni bras droit makko kala ko naati mina makko naatdi kala ko yalti mina makko yaltiɗi hen a nani kala mami ko Abou Thiam so fotima tottude 15 000 ko ni tan forsirta aɗani ko mbatta ko violation de missile ene woodi te ɗum ɗo armi haalama mi wari hen yimɓe tato Dakar mbaɗa wawnoma fiide coup de poing lelɗa ɗo anani te boy an bom an sagata baɗanoma ko taade e moto ma sa yi mbaɗa yiye moto mo ko probléme haalis kadi tegimi yiyede moto ko probléme mbaɗa jogino jinnaɗam a faami nenam sellani nana hôpital jonnon noon mi ala to pawimi talma pour mi daña ko coodi mom ordonnance ɗum tagi mi yeyde moto pour mi wawa sodandemo ordonnance a faami ko ɗum ɗon tagi waɗa ɗum ɗo so wonano ɗum aɗa andi mi yeyata moto no fondirɗa moto jeemum moto ko ujunnaje jeegom boya mimi ɓerdam nde de amimi a nenema woni ko sellani ɗum saabi jeyɗa moto ma pour safrirde nenema eyi yo o boya tuusi kam de a fi kam ɗo womere guenol kay o boy ka jambarde wayo ɓerdema ɓoom eyi no foti Abou Thiam fotma toto 15 000 ko 15 000 foti tottudemi joni natti wonde hakkude ma e Abou Thiam woni hakkude men enen ɗiɗo mi yahat ɗo joni e minti service o min nodduma ujunnaje 10 min rokkuma ɗum wanni kadi ma andude ko gonga wannam ɗo numéro ma ɓoƴƴanam ɗo numéro ma ne pleure pas walla sa woytami wayat jaggo woɗɗo numéro ma